bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw pindi tv moni kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha jodɗen ɗo hande e plateau men pindi tv sikki ala ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo hornolde Sarr Niang ko on tigui arti yewtude men yewtere men Pinal Hanki e Hande yewtere men Pinal Hanki e Hande noddi ko pine men noddi ganduɗa ko keltiri men noddi ko fuutantagal noddi kadi kala ko ɓiɗɗo pullo wonno no wawi wonde ene wawi wonirde tigui yewtere Pinal Hanki e Hande tigui ene bismi ɗum jettor men timmuɗo faade e bandiraɓe daroɓe ayaw pindi tv jamma e ñalawma suba kay kihiɗe kala ko yalte ayaw pindi tv ene daara hano hannirta ni ene mbaɗa hen commentaire uji hano hannirta ni jettora min timmuɗo faade e moɗon gaga onon min cambata ɗum noon min calmini monen moon kala inde mum e yettode mum en dañi beelamma joɗade jonde fuutankagal gati somi wi jonde fuutankagal joddimi koye debbo fuutanke ganduɗa jiɗaɗo yeedo ɗo gila hanki taw wona hande jarama somi wi on debbo fuutanke e lewru ala fayode debbo mo waɗatake présenté mo ganduɗa baɗo hande golle laftude nanaɗo e nder saka mum so wiyama holon wiye Néné Bolol Gueye debbo mo magama e litama malla mbiya debbo fuuta e kumbado ko minen foof ndendi Néné Bolol Gueye jarama de nde won noon so ɓiɗɗo barkini ko leñol foof rendi mo yo Allah dandi en noon mo barkinano ko goto tan jibini mum noon Néné Bolol Gueye wona debbo magama ko debbo fuutanke kala ɓiɗɗo fuutanke ene farnoto Néné Bolol Gueye yeɓoɓe ayaw pindi tv en dañi fartangue joddade makko ɗo tigui ko Néné Bolol Gueye bisimilla ma e ayaw pindi tv calmina bandiraɓe jekkengol eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewo e worgo sahale ɓaleri ko adi foof on calminama calminali tedduɗi on mbiyama tawi ko jaam e kisal e nden ko wone moɗon mi salmini dendagal kala ɗo ɓiɗɗo pullo wawi wonde jokli dunde baba adama he kono ko refti hen ko ndeysan ruttade sunare leñol ngol e sunare aduna o kala hono jaalal men mangal ngal gustaroɗen e ɗeɗo balɗe hono dede Mama Gaye Abou gorko mo kay dimbe joro samme nayade walla mi nawmo to e dungel samay samare wuro mbagne Moussé ko neddo mo ganduda gurdunodo e baba Aissata Samba Boubou Yassine gurnodo e der dande leñol kadi baddo hen foddeji timmudi badando leñol ngol kadi foddeji tiddi hokki dum hakki mum kadi ha timmi eden nelde duwawo dendangal ka haydinabe eden nelde kadi duwawo dendangal dungel nabe eden duwono dendangal dande leñol no fotiri eden duwono leñol ngol no fotiri ha tenti noon e o biyeteɗo baba Aissata Samba Boubou Yassine Wade e wonnon ko guiɗo mum ko sihil mum kadi ko gollidiɗo mum 35 ans de carrière o wurde baba Aissata Samba Boubou Yassine Wade kono hunde kala ɗo Allah hanni ko ɗon tan haɗata ɗum noon on calminama on juurama on jettama noon tigui Néné Bolol Gueye en duunima Mama Gaye en duunima kadi bandiraɓe tigui nde wonnoon wurande hoore mum tiiɗani tiiɗi ko gurana bande en gurana kadi leñol ngol Mama Gaye wurini bandu men wurini leñol ngol ko ɓiɗɗo pullo tigui darinoɗo kala noon mo taga wonki sora fitandu ma med rewde oɗo lawma ɗum noon o tuddima leppi leydi kono leppi leydi tuddaki teddugal makko golle makko e balle makko tigui ma timte ɗo e aduna o ha ɗum noon en duyima nde Allah yurmotomo yafomo harnomo aljanna kanko e maaɓe men kadi e maaɓe julde kala ko noon tigui calminirten gorko pullo ganduɗa gonduɗe Néné Gueye o baɗanomo golle mbaɗɗe fayida o Abdourahmane Diallo min calmini min juurimama calminaɓe fulɓe eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe funnague e hirnague rewo e worgo sahal kam e ɓaleri dendagal ko lombiɗo ko mi sikki kala ɗo mema hen ma pulo tayɗo wadde nden e mbiɓe kamɓe foof moƴƴere Allah e mabɓe e ruttade seeɗa tan e ko bandiraɗo debbo o haali ko to banggue goram ko ustara ɗen ko kadi wona seeɗa koko heewi jaraɗen ngol lawol ko fotino Mama Gaye Abou so tawi ɗofima e nder pinal fulɓe e sikki ala Allah noon ko keɓɓittoɗo kono ne sikka walla ne huula oto wadde yolde ɗum noon Allah noon ko lomtotoɗo kadi ko lomtinowo en ñaguima Allah tan nde lomtoto kadi
lomtina hono makko en ko wona ɗum ko en duwonima dendagal ɓesgu dande leñol e kuuɓal ha tengti noon e élage baba mal no wini dendagal bandiraɓe ka heydinaɓe kamɓe dungel naɓe mbiɗa andi ɗo jungo to wona ɗo kala neɗɗo gurɗo pinal walla dillowo e pinal walla kaalawo haala pinal walla jiɗɗo pinal ene andi won sunu tigi rigi debbuɗo e nder fital muɗum hande ñalawma hande o ko wona ɗum ko en calmini fouta funnague hirnagre wawi worko e ko wona ɗum koye diaspora ji foof en calmini ɓe juurumaɓe ko noon tigui galle ma jooɗi peewi ɗum noon ko yewtere men pinal hanki hande ha joni eɗen jaade e ndenne Bolol Gueye debbo magama e litama o hokka en dande gartane yewtere hano hannirta adini yakamere muduna funti fuye duna bimi giro yide bani gilli koyne musi gilli ngumi koto Allah jomirado nena julde baro chukale nena julde baro walla mbiyamo nenara mata ja cukalel kala joto tulde torodo to dugaba maga mayelita masare baboyma nena hayo cukalelam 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 nena baru cukalelam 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 nena baru sukayo nande nena baru sukayo nande nena baru fodeji suka ko jangine de nandai nena baru jibina makorene de nandai nena baru sonyawi ko safre de nandai nena baru jinado ne biye nandai nena baru chukale chukalela chukalela nena julde baro goto bajo bamum nyago jomirado mbele ndanya ko teltuma chukalela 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 nena mbele langora hami awray lengima nena bar nena ramad jam cukalelam cukalelam nena bar tijaniya tusangien debbo yo mornol de sar ñangde sar sifa hanki pinal hande wala pinal hanki sifa hande tijaniyatu mima sargilen yerima werani debe
TV on calminama abo Seydi Diop mo lewlowal Pinal Diop Jukalelam nena Dawda Moussa Seydi Diop Japulo Haruna Moussa Seydi Diop salmina Dia Windu basayabe Jen hata magama ilita Tijaniyatu bismillah mada tigi ko nanne Bolol Gueye ɗo sabuno tigi wari ɗon dande nde ene weeli ene yumti machallah yo Allah daldumo ko juuti ɓiɓɓe fulɓe kala ene beltoroma wonɓe e diaspora wonɓe kadi e nder bureau ji awoɓe e maayo fulɓe aynaɓe kala nanɗo nanne Bolol Gueye tigi ene weltornomo ɗum noon yo Allah yomo moƴƴere darde makko ko ɗon tigi calminiranmi amna ñang debbo mo Canada malla mbiya debbo mo magama tigi gonɗo toon to Canada en calmini Cheikhna Sow en calminimo en juurimomo en calmini bandiraɓe kala heeɓoɓe ayaw PD TV ko noon tigi nanne Bolol Gueye machallah mbeɗa sikki plateau Pinal Hanki hande rewɓe ɗiɗo subalɓe hande kawri hen ko hunde weɓande hornolde e magama litama mbeɗa sikki hande weɓata ɗum noon kalna yimɓe hol gonɗo nanne Bolol Gueye Tijaniyatu mi weltanimama no fewi min mbiyetemi ko Néné Bolol Abdoulaye Yero Diara Mariam walla mbiyami Néné Maymouna Yero Takko Penda walla mbiyami Néné Maydado jiyami ko cuuɗi men magama litama walla mbiyango Duguba Sare Nayere wuro Gayel Jatti Amadou Wuri ko ɗon Néné Bolol jeeya ko ɗon Néné Bolol jibina ɗo e magama hitande 1978 bisimilla ma sa an guilani tigi Néné Bolol Gueye hol hitande puɗɗiɗa musique Tidiane min cikkum mi jibini tan jibinami musique guila jibinami jimi hooram tan koye musique jimi hooram koye nder nalankagal saabu ko jibinami battumi hakkille mbaɗami école ko jimiri mboɗa jangga école kono ko jimiri ɓuuri weldemi saabu so feetoji mbaɗi waɗa walla jaɓɓule mbaɗi komi gardotoɗo mboɗo fuɗɗana sukaɓe tawi koye jimɗi arab ko yante ngo somi arti gallamen mi waɗat kirɗeli hirde damar gallamen guila ɗo sukaɓe garano ha moɓe garanoto ha min batti wadde kirɗeli leeɗe andi on nam mboɗo sikki tan ko jibinɗo tan yi hoorumum jibinade tan yi hoorumum e nder musique ka donɗo ɗum malla on koye ƴiƴam mum tan woni on ronani mi tawani hay goto ne yima ko yit woni ƴiƴam muɗum Allah waɗi am nalankagal jinmi ɗum battumi hakkille jimi hoorami e nder nalankagal nalankagal aɗa andi wona hunde wiyamde hunde musde holko duñma hen ganduɗa wadde musique o eyyi Tidiane Yer sa nandumami ɗum mami jaabe hen min tagui mi wadde nalankagal ko yiide min gurdamam kala hen ko ɓuuri weldemi min e gurdamam ko nalankagal ɓurnimi e kadi yidde daranade leñolam yidde haɓanade leñolam ene jarnimi rufde hen ƴiƴamam ene jarnimi segde hen comcam sabu ko sababude leñol ngol noon kala darni ɗum darni ko hoore mum yeru comme no kaldaten ɗo joni Mamadou Gueye won noon ko leñol makko darani no mo hokki ɗum hakki mum ha timmi hande yimɓe fof ene gandi fayidagal makko ngal o daranino ngal o waɗanno e leñol he minenne min jiiɗi min naari hen kam min jiiɗi kadi minenne yaade hamin yettio toon walla kadi hamin ɓuuro ɗon Allah yetti noon ene muusi noon kono ko yidde tagui mi nadde hen mi yit nalankagal jinmi wallude leñolam jinmi daranade leñolam yaltinde hakke mum tagui mi wadde nalankagal kono
non tigi hanen ne Bolol Gueye fuddode ma musique yimbe jino ka hoddu tan joginoda e jodade yima taw ko musique traditionnel hande non watti wadde hen bawdi guitruji ko yimbe be dunma e ganduda ya wattu musique moderne malla ko dum tan welma battuda musique moderne gattuda musique traditionnel o Seydi Sar mi weltani mam no feewi kadi ko namdal bangal faayida namdidami do en nane e fuddode nde no biruda ni ko non fuddorano sabu min puddorino ko guitar bolo hade huddundu ko guitar bolo wonno amin gone gom Pinal magam ne biar commission culturelle 1988 nan me odon gom ndem ko guitar bolo min badanno yehi ha 97 Alassane Abdoulaye Yero Mamoudou Molo ummi Sénégal ari toon addi hoddu mum min batti wadde hoddundu e guitar o yehi ha juuti min batti waddude hen bawdi kono hada min wadde hen bawdi min mbaɗi ko lappi folklore min mbaɗa guitar o e hoddundu yehi ha juuti noon min mbaɗi orchestre min mbaɗi bawdi ɗi min mbaɗi hen guitar uji ɗi min mbaɗi hen clavier ji min mbaɗi hen batterie min mbaɗi hen perkije tout dal fo min ndendini neɗɗo kala ko wawi wonde aduna kala komo golla omo yiɗi yo ɓeyto namdiɗami ko tagui nden mbaɗannomi ko ɗum joni mi watti musique o mi watti hunde nde musique goɗɗo ça veut dire mi watti musique moderne ko folklore min mbaɗanno adan kono alay sago neɗɗo mbima hay innam aade so jibinama somo jangga yaadu mo waɗate komo waɗe tette to puɗɗortoɗa ɗo ene jogui to puɗɗortoɗa guilay nalankoɓe men mawɓe kañumen fof gadori koye folklore kono neɗɗo fof ne yiiɗi yo ko gollato ko yo ɓeyto sabu so mbiyeɗen katta ko men ko tan ɓolum ene wawi ma welen enen kono wawi wooda ɓe tehmani sabu sa joguima ko mako ene moƴƴi paggoyɗa ko woɓɓe ko mbatta hen beele hunde nde wawa wadde ñamiri kala bawɗo heɗade taw ne wawa yiide hen hoore muɗum sabu ko mbatten hen ɗo ene ko fof ɓuuri hewde hen en jeeyaki en jiggoyiɓe ko ɗum tagui noon min guittu ɗum e folklore min mbatta ɗum e moderne min mbaɗɗo ɗum modernisé moni fof so heeɗima taw ne wawa yiide hen hoore muɗum ko noon tigui nenne Bolol Gueye o hokka en morceau goɗɗo garten tigui e yewtere he jam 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 to kandi yambiri jam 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 to kandi yambiri jam jam eyo ndeke yidbam nani Pindi TV fulbe nakara fulbe waynu yasuru Silaymani dadiba Pulo jontado on pulo rakingari angola nakara na do joni sede yuno ferna do joni sede eyo ndeke yibam nani waynu yasuru nabe magamana be hornal dena be Bose ya benabe
Déjà. Gorga Seydi Pulam mi ma Seydi debbo mo Canada Banel Seydi Toye Hollande Mati kan jigo Nyaldi mene Pindi TV Nyaldi mene Dakar Jali Job Fatin Jai Jenabaya Sadio Jawre Fonde Umar Jallo Jeri Gorko yomo wado bere makaji Umar Son jabi Pidi TV jabi Néné Kendi jabino Son jabi Fari Seydi Ndiaye jabi Néné Kendi jabino Son jabi Fari Seydi Ndiaye jabi Néné Kendi jabino Son jabi Funaɓe jabi Néné Kendi jabino Son jabi Tidianiatou Sarr jabi Seydi Sarr Kendi jabino Son jabi Da Diallo Jeri jabi Néné Kendi jabino ndeysaan jam hiire mon fulɓe son kiire jam min kiire jam fulɓe yontaɓe fulɓe jambareɓe fulɓe gacce saliɓe yaware gile dawa dawi pulagu mera yatude caggal somo jiwiye hay pulla so suusi wiye hay pulla so woji wiye hay pulla so yoɗi wiye hay pulla gile dawa dawi pulagu meɗa yatude caggal Mariam Ali Jara Fall Kodda salamata konidi mi noddi debbo Canada ndeysaan Jeynaba Seydi Lam Seri Alu Seyni Si debbo yomo wasa ko Dembayla Pindi TV naɓe Salaba yam tamunyeti netide yam tamunyeti netide woto mo epi woto fo mo habi woto mo yurniti golle mum biya golle kay joni gollade go sora do serata ela yam tamunyeti netide Kajiya Seydi Job debbo yomo fonde liman demba walla min mbima yaya jamme walla min mbima yaya jamme ho ngarenga men pijenjalen ngarenga men pijenjalen ko noon tigi fanjayi tampi ngamiri o ami o tampi kanko e mati e chat volana ngam machallah gandi so Néné Gueye ari do e plateau Pindi TV weɓata ko toon tigi calminiranmi Hawasi debbo mo magama gonɗo toon hande to Crete toon to France en calminimo en juurima en calmini bandiraɓe kala en nder calmini Ibrahima Barka Ba
ganduɗa gorko mo bordo malla mbiyen gorko mo taagu talla salminama jurama yettama kadi manama machallah nene Bolol Gueye yon tam muñe tiide aɗa andi ganduɗa ko jimmol ciftinogol yimɓe fuɗo wallahi ndeysan lelawal ngendi lelawal ngendi nenne Gueye puddotoɗa nde holɓe yimɓe jiiranoma hande yimɓeɓe jiidanima e ɓen holko tagui ɗum hol caɗele caabide ɗum ɗon hole mabɓe ko wayno Alsan Bambade par ce que ndeɗa wawide nenne Gueye ta wiyani Alsan Bambado o gonga yimɓeɓe noon ɓene kalatoɓe ɓene kalaga kono konngol ñaɗata koye hunde ko jomum Alsan Abdoulaye Yero Mamoudou Mol gorko mo Koɓillo Diawɓe ta daga jiguel waranka kuro guelaji sukolaɓe awdi ganna Boucar ndeysan min baddi ko heewi oɗo orchestre sabu ko minen baddi créé orchestre o min waɗi hay morceau ji kewɗi hen ko minen baddi créé min lugdi hen ko heewi kono aɗa andi Tidianiyatou neɗɗo kala ko wawi wonde aduna o wawa wiide min mboɗo gollo ɗum ɗo tan walla mbeɗa wonay ɗum ɗo tan ko ha baɗa aɗa wona hen aɗa golla hen ha peeña hen jiɗeɗa hen daña hen mbaɗani hunde foof kono kala nde Allah yettini ɗo poɗɗa hadde ɗo ko ɗon tan katta gonga Alsan Abdoulaye Allah waddi min jaadi ko heewi kono Allah gayni joni mon amen fof yaari banggue mum kono wona e saɗede wona e haare wona haydara laabi tar eyyi nenne Bolol Gueye yimɓe fof ne gandi nenne Bolol Gueye machallah ko bawɗo yimde dandema ene halti kadi aɗa suusi machallah ka debbo cusɗo nenne Bolol Gueye yimɓeɓe ene a fuɗɗima jimiri joni nene ɓooya seeɗe yimɓeɓe holɗo pannomaɗo ɓuuri ɗo gonɗa ɗo par ce que aɗa mérite ɗum dandema ne halti machallah yo Allah jundu ɗum ɗon aɗa wawi ko jimata ko aɗa suusi hande minen fuutankoɓe hamin panno e nenne Gueye wonde artiste mawɗo taw ko artiste aji mawdudi ko mbaɗata ko taw aɗa wawa joude grand théâtre malla aɗa wawa joude CCS malla aɗa wawa joude partout dans le monde par ce que dandema ne hokkiti ɗum aɗa mérite ɗum beele ganduɗa gonduɗa ka ala jagganoɓe malla ko hol caɗele joguiɗa ha umma heɗo gonɗa ɗo hande eyyi joni noon Abdourahmani Seydou Diallo konngol e yesso ma ɗo ko an jabotomo ɗo moƴƴi e Tidianiyatou namdal ngal heewi fayida no feewi e kala ko jiiɗa e aduna fadi ko saaha mum kadi so yonti tan weɓat e wona caɗele ko caɗele sa wi noon tan ɗeɓat hawnade kono noon sa fammini bandiraɓe hawnaki pamanta wona caɗele o ko hunde fadi saaha muɗum yettaki ɗum wona caɗele ko caɗele o a yiɗino wadde ɗum ko ɓooyi walla o yiɗino wonde ɗum ko ɓooyi kono noon moyen o ene manki par ce que nalanki e nder tan ɗo woni nalanki ɗo tan ɓolo o haaɗi ɗo woni ɗo so tawi juuɗe godani ene mballa mo nantade ɗo towi mi anda so tawi mo yaw ngabbude ɗum ɗon ko saɗede wona caɗele o noon mataw ɓettata hunde fof kadi fadi ko saaha mum ko ɗon woni haala ko ɗon tigui nenne Gueye holto puɗɗiɗa wadde holto ko ɓamɗa wadde musique o holto teskirɗa mbaɗɗa ganduɗa concert ma taw ko mawɗo oɗo concert aɗa teskiti tigui a dañi hen beelamma ko mbaɗɗa musique faade hande ko holton Tidianiyatou Seydou Sarr mi weltanima no feewi min de cikkanmi kala ñande mbaɗmi concert cikkanmi ko on ñande woni premier am wadde concert hebde hen beelamma ɗum cikkanmi ko puɗɗimi nalankagal faade hande kala wuuro ngo min mbawi arde momin mbaɗi concert cikkami ko on ñande woni premier am wadde concert kadi ko on ñande beele mam ɓuuri hewde kono noon mi waɗi concert aji kadi ɗi ganduɗa kadi machallah mbaɗi fayida saabu min mbaɗi concert la case kadi machallah ko yettere Allah mbiɗi heeɓi hen beelemma mawɗo wan noon ko programme baɗiraɗo fayidagal ko neɗɗo amen goto ne wiye Djiby Harouna Alassane Boubou Aw o jeeya ko magama ko gorko booseyajo ko toroɗo ko kanko waɗani min organisé oɗon programme mbuɗo amen ala hen minen foof ko kanko waɗi ko luwani min la case min e Djiby Mamma Gaye juuɗi concert o waɗi des invités won arɓe woɓɓe kono ko min e Djiby Mamma mbaɗi programme o kadi dañama hen machallah dañama hen jawdi faggama hen guila e ɓorniteri gueɗe kewɗe dal dañama hen woni dañama hen kadi jokkodire kadi machallah min jetta Allah kadi min jettam oɗon programme kadi min mbawa yejjidde ɗum won noon weeɓani
kadi hamin jarnom hen kala saha amin mbiyamo seydi aw ko daña hewde famdude fo yalla jippin hen barke amin bele nene jigi jaggono mala nene ko dole mun tan daldu mun kañum tan goto dara diallo bismillah ma artem don parda artem elle ko hono bin mami eden mbawi widi nenne o hande o nenne alhamdulillah rabbil alamin o fuddima dañde jaggobe parce que gorko mo haldo en o jibi harno san bugaw ko magam naajo mo ganda o jungu mum nene lelwal gendi jamma nyalama suba hakki kadi ne kala do jodi wala kala tawdam wona hakkille makko ko bamtare groupe o jagol mun yeso badgol mun ko kala ko soyno e nalan kagal bele groupe ne wala dum don wadde den eden mbawi wiide onon nen don kono kadi en kadata don mo ganduda kadi ko magam naaji wiite ko julde baro woni morso mo yimbe no premier morso bamum nena baro morso cublel nena baro mo yimanno bamum wiite ko julde baro e kamne ko magam naaji on hande jungu mun ne sobi hen ha wona set kono kadi en jogi mo ganduda o hande o to kañum woni chargé de relation extérieure lel wala ngendi wiete ko Demba Amadou Tarore woni ko bogel fadwa ko kam woni sababu ni nadgol studio hikka ngol bedo fofori ngari tawti mu der ballondire makko dum woni non de mbawi wiide hande o alhamdulillah rabbil alamin juudi nena puddi arde e hono beso dañam yama do hitande arorde walla ko fay yeso do set wawi kanan tigi nenne bulel ge hokka yimbe morso jirwudo goddo après mbawen hankidine mais muñ dobele dampine nandawe jilode ndi magu koyemen jilode ndi magu koyemen todorne medene pinale gollal baden jengale beleyda mina fayo bindendu gollal minen foyo min dendu gollal loratayo bindendu jaba debbo worendu gasata ama yakalo dongonata ama yakalo dongonata komin doni komin halfata ala gorgo ana jumi jeydole go alla goto jeydole go alla goto ko gango doni ko kanko halfata kaw bujunge tan ay jiti ko gollana mami anke sawana ubujende siftor anki kisto tisto holko wonno sano di kamide gan minoto safuri mami hello mineto dumaro karaga me jude majam kalodo tan ko dum bawnoda holko bawnoda e golle tisde namno gatane dondi gatane namdo jogirgala tufle mayo gole unugal kami kule lugal mi yala tabone dogol sukabe holko jidda ndimagu horam holmo hanma ko an gorko tan wasijara golle ma kore pumbasa wone rewɓe nder monko cikkata ko ndewagu waɗi ndimagu muɗum wone rewɓe nder monko cikkata so gorko wawi ranɗum yoni ɗum ana gonɗi lengowe yoɓi mi faami lalmagol goro yara joɓari bonnatano lawol bonam gorko saɗa softi dusam ko noon tigi banam gorko saɗa softi dusam ko weeli yonata hakkude men e nenne Bolol Gueye saw ko sago men mbalen ɗo hande ha weeta mbaɗen ganduɗa jamma gundoɓe ko awluɓe mbiyata ko nde wonnoon nenne Bolol Gueye machallah so yimi ene weeli so ŋuuñi ene weeli so fuɓi ene yooli ko Allah hokkimo ɗum yo juddu hen ɗum noon Abdourahmane mbiɗa holko jinnoɗa haalde haal seeɗa mbasa junnade e gati ko dokka hande jinmi wiide ko hande mi faami min hoore mi tini nenne Gueye wilti sabu mon ɗo haali inde wotere o meeɗa haalde est ce que nanata tan ko nenne Bolol Abdoulaye yero Diara Mariam kono nenne Maymouna yero walla nenne Maydar c'est la première fois nande ko mbiɗa ko o wi ko min mbiyete o heewi wiide ton ko min mbiyeten ko nenne Bolol Abdoulaye yero Diara Mariam kono yaadama ho wiya min mbiyeten ko nenne Bolol Abdoulaye yero Diara Mariam walla nenne Maymouna yero walla nenne Maydar c'est la première fois kono kanko wadde ko jingannoɗo bamma min ko jingannoɗo bamma ko wadde min hande bam ko min seylaaɓe ko beltude bam ko min seylaaɓe ok nenne Bolol Gueye ko ɗo tan nde mato mbaynotoɗen somi wima noon holko jinnoɗami namdoma taw mi namdaki nde won noon haalo Pulaar mbi ko kaalowo fuujoto ko baɗɗiɗo yanata kadi neɗɗo ne wawi jumde e nder ko haalata ene wawi taw holko jinnomi namdademi taw mi namdakimo holko mbiyata kam
Seydi Sar kala ko ponnoɗa namdade mi a namdi mamami kadi kala ko mijunomi ma namdumi a namdi mamami kadi min beltanimama ɓe beltinima dendagal Pindi TV naɓe no potiri ɓe mbiyatan yo Allah nawru ɗum yeeso allahumma amin kadi ha ɓuuruɗo ha ɓuuruɗo amin eɗen ñaago yo Allah junnanen ɗum kadi ha juuta ɓen ɗum kadi yo duuso ɓooy amin amin Seydi Sar non Seydi Gueye min beltanimami ko ɗon calminirtan mi guiƴam sehilam Toulaye am nata Mamoudou mi salminimo mi juurimomo mbiɗa wiya kadi yo Allah hokkumo jaam Allah hokkamo cellal ñaaguima bandiraɓe sehilaɓe ɗon to oɗo sehilam guiɗam de Allah hokkatamo cellal e kisal haw ummo ganduɗa o rutta e ɓesgu makko ko noon tigui calminiranmi sehilam guiɗam Safiatou Sy mi salmina Mayram Djiby salminama tigui juurama Mariam Balade salminama juurama bandiraɓe kala mo limti juuma ɗum noon mi salmini kala ɗo ɓiɗɗo pullo waali mi salmini Kadia Sy Kadia Ba Hamidou mi salmini ɗum mi juurima ɗum jeew Pindi TV ko ɗon tigui Alsane Alseni machallah guitare o ne arde less weeli machallah noon on jarama yon ɓooyi dusodirde Abdourahmane Diallo ganki jeeri tigi fanjay nana jodi oto bangi jeedade ba makkiyage sam may ko jodo ko debbo pullo mo wona hasidi machallah Seydi Ndiaye fanjay ni ade mi salminima Fati Ndiaye jaata Ndiaye Seydi Ndiaye biyam kadi Moussa Niang ben foni tawtara Moussa Niang balon machallah kambe ñang de ñamoɓe ñebbe do e hande jonde Néné Gueye do tigi e Pindi TV bandiraɓe hettanno en to ko macci ene wonde Moussa chat walo ko ben nanga non to bangi hayya masar gilen bandiraɓe yessa haalirde ko sehil mon guiɗo mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sarr ñane ngummimi dimme jora ndewme seno pusoɓe ngarme beeli manga holmo tawmi ɗon ko yarima Aliou Samba Ali Seydi Sy on ko yarima ngare dande ma ngare Sara Ñangbe ngare dande ma hato duga ba hato sincan padalal jurayo den hato wara bere makaji ngare to Pindi TV ngare to Pindi TV Abou Seydi Jomo lawlawal Pinal Abou Seydi Jomo lawlawal Pinal Haruna Moussa Dia salminama Dawda Moussa Dia salminama Sadio Seydi Diawyo wima jawre fone ko non tigi jam dow jam less jam kadi do hakkude do enen bibbe fulbe kala baben heddi hen ha saga goddo so geno o